bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe jeheten koye hôpitaux ji ɗi duwonoɗen kala gonɗo ɗon mo gandanɗa hoorema wona karɗo cellal nde Allah rokkata ɗum jaam ummina ɗum toon e dow jaam ko noon kadi jaraten e dendagal bandiraɓe gandanɗa kala e saaha ina gondi e caɗele nde Allah wallata ɓe mbawa ɓiltade kadi e dow jaam en garti ɗo kadi hande e yewtere meɗen dinguiral pulago no kewɗen wiide ni ko aadi wil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande kadi en garti ɗo joɗade e yewtere meɗen dinguiral pulago kono hande kadi garduɗen koye debbo pullo debbo jontaɗo debbo gandaɗo debbo kadi daraniɗo leñol ngol ko on woni Safoura Ceerno Mody Sow ɗum noon ala no mbatten sowna dokken mo o salmodira e bandiraɓe haade men tigui artude e yewtere nde ɗum noon Safoura bisimilla ma e yewtere dinguiral pulago. jarama sohna Dieynaba salmitama a juurama en calmini bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV foof e kuuɓal en puɗɗoto noon inde Allah jomiraɗo subahanahu wa taala juulene rasulu ɓurɗo windere mo joom e kisal woni e muɗum juuroɗen halifaɓe meɗen diine ɓe aada eɓe laamu kala calminen dendagal gonɗo kuɓɓuɗo téléviseur mum walla kuɓɓuɗo téléphone muɗum oɗo saaha ene yeeɓa en e Pini TV en calmini bandiraɓe foof no didorno en beltima kadi e invitation o vraiment en beltima hen no fewi no fewi ɗum noon bisimilla tigui ko minen ɓuuri weltade hande bismadema ɗo machallah bandiraɓe so keeɓi nde ɗo yewtere mabɓe belto hen no fewi saabu ko debbo tigui daraniɗo leñol ngol kadi jewtoɗo pulago ha no hannirta ni ko kanko tigui bismiɗen ɗo kono kadi ha joni Safoura min gandi a wona bismateɗo ɗo e rendo ngo kono min jiiɗi gartanamin seeɗa holgonɗo Safoura Ceerno Mody. bisimilla haade mi jaabade tan namdal ma mi wima tokara nde wonno en gandi en foof e nder télévision national mo leydi Sénégal en ɗo toon ma en plus de 10 ans yewtere wiye dinguiral pulago wadde ken tokaraɓe oɗon gagaɗo gonɗen bandiraɓe en calni kadi ardiɓe Pini TV on mawɗo men hono Abou Samba Diop e dendagal wondiɓe makko e technicien ɗi foof calminama juurama beltanama no fewi no fewi alay saago calminema nde wonno so wona kamɓe ɗeɗo golle foof mbawata laatade en calmini en jettiɓe kadi e darde mabɓe e leñol ngol no hannirta ni ɗum noon mi arta e namdal ma holgonɗo Safoura Ceerno Mody Safoura Ceerno Mody ko almudel moon tan ko debbo pullo Diawo jeeyaɗo to diwan mo Hayre Law walla mbiyen Siwalɓe e commune mo Dumgalaw toon ɗo Hayre Law ɗo min jibina ɗo min mawni kono noon ko diwan o foof min jeeya e wonno sa wi Diawɓe tan ma haal commune Dumgalaw o foof kala Dumguel Dadde kala Olol Diawɓe kala Samba Goulo Siwalɓe e guure ɗe taariɗe ɗe foof donc to min jeeya to woni diwan min daasi mbotuji amen noon ko ɗo Hayre Law ɗo Boule Wudda Dioura am Bamta Diogoɓe ɗo min janggui école primaire e caggal nde min naati duɗal baabi amen Ceerno Mody jumen Allah e makko Qur'anul Karim min naati école ɗo min mbaɗi école primaire ha secondaire min gari ga e Dakar walla garmi ga e Dakar mi yaltini hen goɗɗo kam ɓeyde ko hooram il s'agit de moi continue étude a jaam collège lycée université ha ɗuɗal jaaɓi ha tirde Cheikh Anta Diop mo Dakar mbaɗen toon étude meɗen droit caggal ɗum mbaɗen concours CESSI école journalisme jaltata o journalisme jaltata jandiyankoɓe jaltata o école CESSI dañen diplôme mbaɗen stage meɗen to APS agence presse sénégalaise pour quelque temps nde dutɗin RTS ɗum gonɗen ha hande ñalawma hande o tigui machallah ko hunde wande fayida nde wonno Safoura finani tan hande woni e jayndiyanke wonto rewi ha wawi yettade ɗo holko mbawɗa haalande min seeɗa e jayndiyankagal en tant que ko debbo pullo en tant que kadi ko yummiraɗo en tant que kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko darogal rendo ngo holko mbawɗa haalande min e jayndiyankagal jayndiyankagal woni journalisme sen garti e tubankore ko huude ko meccal belgal si ko passion ɗum meɗi wonde passion am guila mbi wonde primaire sa wi kam mo jiɗɗa on mbiyatma komi journaliste nden on saaha mi anda ni ko firti jayndiyankagal mi anda ko yeyete kono mbiyanmami tan komi journaliste jinmi wonde mataw noon Allah jaabima duwa o walla yidde nde notima ɗum ko passion o mo ganduɗa ko meccal ngal ganduɗa c'est la porte ouverte à tous les métiers sa woni jayndiyanke mbiɗa sikki aɗa jogui chance wawde wadde kala gollal wawde wadde kala meccal e nder renndo ngo tawa alnama hay caɗele goto nde wonno jayndiyankagal jayndiyanke wona gando kono noon
ko neɗɗo mo ganduɗa ko ƴogowo gandal e anduɓe ko jiltoɗo ko namtoɗo ko bittowo ko wittiyanke wonata finalement à force aɗa namno à force aɗa harane so yiya ɓooyi ande ma honen ko joguiɗa en tout cas ko passion am ko meccal bangal fayida machallah en jii kadi joni hande saha hande o machallah ngal wayi ɓamtade ɗo ngal wayi développade e diwan meɗen surtout rendoji meɗen fulɓe ko adi ko wayano ni kono hande eɗen jetta Allah sen mbawi joɗade ɗo Pidi TV en jii pulagu nan ɗo en jii vraiment télé fulɓe nan ɗo en jii hay RFI watti wadde sen garti hay e ɗemgal pular ngal nde wonno hammerin heewi haalde ne wiya janiyankagal to sessi ko jangete to neɗɗo janggat ton ko technique o hono waɗirte hono lerto hono reportage waɗirte hono commentaire waɗirte hono no biye waɗirte e ko nandi hen kono noon sa wela mbaɗa ɗum e français ɗemgal jangguɗa ngal sa wela mbatta ɗum ɗemgal ma neniwal won ɗemgal pular e ko nandi hen ala fof ko bonnantuma mi sikki janiyankagal ko passion mo ganduɗa machallah eɗen belti hen feewi eɗen jetta Allah nde Allah waɗen jandiyankoɓe nde wonno eɗen gandi meccal ngal machallah ngal ñakkani fayde ngal sofani ngal sofani e kono tigui gartina en seeɗa tan ko en tant que debbo pullo jeeyaɗo to jeeɗen ɗe aɗen gandi enen wonde ayawuji nden adan yimɓeɓe wona yinoɓe ɗum tan no hannirta ni holno jiiruɗa ɗum en tant que wondema debbo pullo jaltowo e rendoji ɗi gandanɗa hoɗo début o holno ɗum wano aɗani min nde garmi RTS début nde caggal nde gummi APS garmi RTS ko yimɓe gandano safuro so mbimi ko tan ko français yoɓatami ɗum janggumi kono ko pular darjidimi nden ko reportage uji mbaɗannomi mbiɗa waɗa reportage dans le 20h dans le 13h ha ɓoye mbattum wadde flash ha ɓoye mbattum wadde journal 23h caggal ɗum noon kalfinami yewtere dinguiral pular ko nden tigui noon safuro ceerumude anda tigui rigui watti wadde jewte bon en tout cas waɗi modernisé seeɗa voilà en tout cas won addi touche muɗum e jewte pular adan jewte pular no belno no mbanno fayida kono ko ɓuuri on hewde sa wi yewtere pular tan ɓe mijoto tan ko banggue culture o banggue no narankoɓe tan gara jima no weeli ha maayi walla won waɗon effort aji mbaɗa histoire ko hen Abou Samba Diop ko hen yaramum Tidiane Ane ko nandi hen kono ko ɓuuri hewde e lowdi jewte meɗen nden ko fina tawa tan affaire ko nalankagal ɓurno hen hewde na changer un peu la touche gadden hen développement gadden hen économie gadden hen goɗɗum ha wonti hankadi no hamme wini ko jangguɗen to école to mbatten juste en bahlit tan mbaɗɗen ɗum ɗemgal meɗen pular sikki bandiraɓe e noon belti hen no fewi mbaɗi émission vraiment adopté no hannirta ni hay sa hande o hay ɗeɗo balɗe onon Matam gonnon sa fof yimɓe téléphone ɗe mbiya ma hoto dinguiral e ko nandi hen tigui machallah haaliɗo joni haala barka fayida ɗo min gonno e namdadema en tant que Safoura a woni ɗo e RTS a woni gandaɗo ha no fewi a ruttima kadi a dañi fartange wawde ardade o to ko gandanɗa hoore ma woni RTS Matam to gandanɗa hoore ma ko e nder reedu Fouta holno jiiruɗa ɗum on ɗon ɗum ɗo ko adi ko foof mi salminima juurima dennagal ɓiɗɗo Matamnaji gonɗo e diwan Matam gonɗo yebde Pidi TV oɗo saaha en calmini en juurima khalifaɓe meɗen ceerno Samba Samou Rabbi en calmini en juurima Alpha Aliou Thiam cewguel joom darino kewnomi wiide ni vraiment Matam mo manque beaucoup ko région mo ganduɗa ko région baɗɗo fayida mi jeeyaka Matam jeeyami ko Hayre Law koye diwan mo Podor kono noon sa wi Safoura ceermo tan a wi ɓiɗo Foutanke donc Fouta fof ko gotum nde Racine Talla waɗi kam chef département programme RTS Matam machallah Matam naɓe jaɓɓimamami Foutankoɓe jaɓɓimamami min baddi collaboration baɗɗo fayida jewte baɗɗe fayida min darintel ha daari machallah ha oɗo saaha joni ma ene jeeya e téléji branche uji RTS la 5 kanko wattini jibinede kono kanko ɓuuri wadde diffusé ko ɓuuri hewde ko ɓuuri yajde donc vraiment en jetti kadi ɓe liggottono ɗon ɓe foof technicien ji meɗen caméraman uji preneur de son uji hay réalisateur uji en calmini au passage kono Matam vraiment liggey am Matam ardadem toon programme RTS 5 Matam c'était vraiment un plaisir ne ummotomi toon nde mbiɗen nde waɗi émission émotion ji kewɗi nde ummoto toon min e Bachir Ba mi salmima au passage mataw minen foof min goyi ɓe goyi tellement que min jiɗano certude kono noon neɗɗo so woni kadi liggotoɗo e laamu ɗum mbaɗɗa wonata so wiyama ya artu tan kadi a artat kono kam Matam kam machallah on a fait une très belle collaboration avec les Matamois machallah alhamdulillah tigui machallah waɗi fayida ha no fewi kono kadi ha joni sen kaali e ɗum en kalat kala gonɗo e meccal aɗa yiya hen sahaji caɗele ɗe gandanɗa hoorema ina mettuma holko gandanɗa hoorema ɓuuri mettudema hande e jaydiyankagal ngal ganduɗa sinno aɗa wawno haalande hen bandiraɓe yo ndentu ɗum wawa rentade
eɗen jayniyankagal joni ne yaaji mo kala mo famani jayniyankagal sikkata yimɓe fof tan ko jayniyanko pourtant yimɓe fof gona jayniyankagal ko meccal ngal ganduɗa wona a fini tan a waɗi minen kam en tout cas personnellement min ko ma keɓi bakam mbaɗmi droit civil de 1 an 2 ans mbaɗmi concours ceci concours o c'était pas facile c'était très sélectif min gonno presque 2000 personnes ƴetta hen wattinda hen ƴettede ko au finish ko 168 personnes ɓe mbaɗa présélectionné sappo e joyi ƴetta hen jeeyami hen aɗa ɗum kam wona gandal ko chance tan matam firti tan jinmi wiide tan ko wona ko weeɓi ne jogui to rewete ne jogui to rewete ha heewi kadi min keeɓi formation machallah baɗɗo fayida toon to Duuɗa jaaɓi ha tirde sesti donc wona neɗɗo firnata tan wona jaydiyanke heddi noon won jogui chance kadi à force de côtoyer le métier ne mbaɗana ha gonta jaydiyankoɓe kono tan jinmi wiide tan ko yo neɗɗo andu jaydiyankakal wona meccal bolle puuɗe so jaydiyanke so haali joni saabu kala ko haali koko teskete koko jaggete firti ko so feni tan ko renande no wawi wontude musiba aɗani ko mi jogui ɗum ɗo goto ɗum slogan goto quelque chose de clair vrai précis clair concis no ɓe mbiyata so tawi diwi ɗo ɗum ɗo fof so laaɓani leerani fotani tan walla woni rumeur ganduɗa haali ha ɓoye firto ɗum fof wona ko moƴƴi jayniyankagal joni noon wonno les réseaux sociaux no ɓamti no feewi les technologies de l'information et de la communication nana partout kadi ne waɗi disponible yimɓe fof no jogui hen woni fof jogui téléphone mum goto fof heɓat tan ko dow leeso muɗum ne waɗa hen ko weli ɗum donc ɗum noon yo yimɓeɓe ndento ɗum par ce que wona hunde moƴƴere wona hunde yuɓɓude wona hunde wonde fayida donc sa yiiɗi waɗa respecté e meccal ma a waɗat ngal no poɗɗa waɗirde ngal ni mbaɗa ngal no ngal hanniri waɗirede ni ko nden dañata hen inde nden dañata hen inde moƴƴere par ce que inde moƴƴere o inde bonde no woodi safour sono wawi nani taw ko nanira ko moƴƴani joni sen jiiɗi nanirede moƴƴi noon mbaɗen respecté e meccal men ngal il faut mbaɗen ngal respecté ganden ngal wona bolle puuɗe ngal wona cakan tigi beele hannde ko kalɗa ɗo joni ko wonde réseaux sociaux ari hannde goto fof to jooɗi ina wawi wadde ɗum ɗo huɓɓa téléphone mum wa habrira no welirani beele hannde ɗum won jeyaka ko ɓuuri ɓeydude caɗele hannde e leydi men soɓe jii hannde information ngaji ɗi no iwra partout te yimɓeɓe ina mbadda kadi hunde foof joni koye réseaux sociaux beele wona ɗum ɗon ɓeydi caɗele ɗe ko ɗum jeenaba ko ɗum ɓeydi caɗele ɗe laamu ngu tan haaɓo hen ko wawi wiyama yo carte uji presse mbaɗe wiyama yo waɗe délimité wiyama ɓen mbaɗi vala ɓe mbaɗani kono ɗum fof ala ko wonnoon hannde liberté aduna ko udditi kadi uddude aduna hannde weeɓani on peut pas fermer le Sénégal ni communication a wawi hen wadde en tout cas ne metti gerde hay sa woni lamɗo a woni jaagogal kalfinagal communication ma waɗ ɗum kono mbiɗa ma nangue wuule ma par ce que wona hunde wemde koko udditi ko technologie o yaari noon ko ɗum woni caɗele ɗe ɗum addi noon caɗele kewɗe addi rumeur aji kewɗi addi vraiment jibini kadi haaluji fof ɗi hakkude yimɓeɓe haaluji ɗi ganduɗa joni sa utti TikTok tan ko nanta hen ko waɗa enen fof eɗen gandi no way aɗa ɗum ɗo sinno ko sago waɗata kono noon pour wadde ɗum arrêté kadi c'est pas facile nde wonno ko mbimi koko udditi koko woppita ewa woppitama ha woni niveau mo ganduɗa hankadi pour artir ɗum e lawol c'est pas une chose facile tigi machallah waɗi fayida no fewi no wonno machallah hande kam bandiraɓe ala fof no ɗum ɗo ninirta kadi surtout banggue fulɓe hunde wotere soɓe nani ɗum tan ko fewte pulagu ɓe ƴetta ɗum ɓe mbatta ɗum ko mawni holko jiiɗa hen en tant que an ka jaydiyanke pul mo ganduɗa aɗa golla ɗo ko liƴƴi goɗɗi aɗa golla ɗo e mumen à chaque fois eɗen jiiya enen fulɓe so neɗɗo yii konngol walla ngol famani tan itta watta ɗum ko mawni wiya président wonko e haɓade leñol ngol walla ɓeɗo gondi ko jiiɗa leñol ngol wonko ɓe kalata e leñol ngol holko kalɗa e ɗum ɗo min kam je préfère que gaccen wiide pulagu par ce que sa waɗi pula a waɗa stigmatisé déjà so tawi aɗa heewi ko mbiyata minen ful minen tan min mbattatema hakkille ko woni gonko ko jangguinen liggoɗen naten e métier ɗe foof gonen journaliste uji gonen technicien ji a faami ɗe gonen plombier ji gonen mécanicien ji gonen maçon ji gonen chauffeur eɓe gonen fof jaɓen wurde e mabɓe par ce que en mbawa yaltinde ɓe ɗo ɓe mbawa yaltinde men ɗo sen guitti on ɗon débat eɗen tesko ɗum kala biɗ noon ko haaju mum par ce que mbi safnata haɗa ko jaabede quand la parole est d'argent le silence est d'or koɓe kalata ko enen teskoɗen ɗum enen liggoɗen tan jehen jarani yeeso ɓe mbawa ene yaltinde ɗo kewini min ni ko Allah rokki en
ko Allah rokki Allah rokki ala ko mbawi hen ala ko be mbawi ala ko goddo wawi hen dum non liggoden tan jaarani yeso min ko dum tan paami sa liggima par exemple a woni a foti ardade joni société pétrole ko jangdema hokkuma am ka biddo pullo ko so neddo añim tawi goddo waaba ko an wawi hono watte ko an ƴettete ko dum woni halaka jangude tan liggo vraiment wasa teskade wona détail uji ça ne sert à rien nawata en hay nokku yottinta en hay nokku kadi tardinata en tigi na wade mabbe non na wade men enen kadi wona men ganda ala ko jodori so wona wiide minen ful dum ala fok firti dum gila debaji bami wadde ha joni battanno ali malade mbadini no Abou Sam Daoud Dia en Abou Diop en mbadini a faami wodbe ali wardo saawi en mbadini a faami wodbe en mbadini donc liggo alaji demba ka ede ka ene ko nani wadan publicité mais en tout cas worbe fulbe ganduda wala rewbe fulbe ganda hay goto yawaki dumen ne wada créer emploi sukabe liggo hen no dawana joftana daña ko gartire galleji mumen min ko dum burum famde tigi machallah wadi fayda hano fewi wadde kadi sen kaali ko buri mettudema e meccal ngal en kaalat kadi holko buri weldema e maggal ko buri welde e maggal ko dañde korsa leñol dum weebaani gona biddo debbo a burani do hay goto mbuud a burani hay goto mbaade a burani do hay goto jibinan a burani hay goto haydara yimbe fo non ko kala to garda so do nder leydi Sénégal so nder Mauritanie mi salmini Mauritanie nabe au passage mi salmini docteur Aboubacry Sow mi salmini dennagal Nouakchott nabe fof e Mauritanie nabe fof e kuubal de wonno hen bangi ton jeeyden donc en salmini au passage to garda fof yimbe kokkuma gedal ittanma gedal teddinma korsinma sa yi hay soko nder France ada wona nder métro neddo yima ija dum wona safur ceero modi min belte gede ma mi arde France wurno wiye Mantes-la Jolie ngari min don e jeere mi dari duggude tay min dañi temps seta min gasni ligge min ngari badde nos achats nami don e marché salmini Aminata Thiam ko njaatigam salmini mon feewi biñum Ceerno Aliou Thiam ton to leydi France ngari mi kala ko jettumi mi yimbe de mbiye mi naw kala ko koccumi so yimbe de ha doggu jaltumi jeerde anen dum c'est pas donné à tout le monde pourtant ben haydara wadanani be gitti wutteji be gitti cadeauji ala foko mi artirani donc ainsi de suite tawa haydara mi wadanani be so wona tan bid haal demgal ngal min pour min ko liggeyam mais kambe pour min mata mon ko nafmi leñol gol alhamdulillah ko dum tan ko dum machallah ko no wadi fayida wadde mbad andi hojomaji meden natti woddude hol tan ko gandanda hoore ma ada wasiyo dum jonjona haali hen wonde meccal ngal wawa wadede tant que jomum rewani to gandanda hoore ma foti rewede foti jangude dum foti wadande dum formation ngaji ha wawa hande yottade to yottido holko basitoda ben be gandanda hoore ma sukabe be ganda ina madi on timtorgal ina jidi badde meccal ngal ina jidi rewde e rewande ha pewno dum no fewirtani tawa kebani hen caɗele en tout cas ambassadeur mi yo mbad persévérer yo be jid ko be mbadana ko mi jidi hal anecdote goto ne keba mi diplôme ceci nane ke mi diplôme bi do teddunde jeenabam ko mi woni maquilleuse ma ana sari ayuma ko sari ja mi heb diplôme ha Paris avec mention jami clinique tigi bada bi accoucher c'est-à-dire arde kam debbo kam gonda à terme so wawi arde kam tinno wada mémoire mum grand ha winda ha présenter mémoire mum ha ara heba diplôme mum anan dum ko pellital mangal wadi non donc yimbe yo pellit ganda ala foko weebi aduna he ala foko weebi ala ko fini kadi tan feewi hunde fo neddo won wadi ko chebinma won neddo rewata ha yetto foti yettade do ko dum don yo sukabe tinno janga meccal ngal mbada hen fayde poti wadi heno mbasa finde tan bangel hen tan no dendam Aisha wan en fof tan makki wodo wujini jeese tan dendam Sari Dia en tan sikka hankadi ari ardi a faami tan sikka kanyum won dum do non il faut se former be bimamo beje me bindata janga bindaade e ka wana almur kada wonta ceerno mudum formation ngaji ne keewi formation ngaji dabbi ne ngodi juudi ne ngodi ada ba yobde jabada former session de formation en jobataake ne ngodi yo bandira sukaabe yo naata hen vraiment janga meccal ngal handirne bele mbaawa dum wadde honno foti wadire no wadirteni dum tan basito be mbasa wad dum chakan wana bolle puudi machallah wadi fayda no feewi holko mbawda tan hande haalande en seeda to gandanda hoore ma woni to dillata do woni RTS no wonno ko télé burdo walla ko nokku mo ganda gollorgal burgal mawnude do e leydi Sénégal holko mbawda haalande en RTS
RTS ko boîte nationale ko kew wiide ko tan goto men fof jogi toon gueɗal an gueɗal ma nan toon gueɗal nan toon so arto gueɗal mum nan toon nde wonno ko télévision ko patrimoine national ko enen fof ndendi ɗum donc enen toon noon eɗen mbaɗa golle men mbawirɗen golle baɗɗe fayida machallah gandi journaliste RTS kam c'est des journalistes professionnels ɗum kam ina anda journal mabɓe 20 heures ɗum kam neɗɗo belaɗo fof ma yeewa les grands événements ɗum kadi ko toon heewi yiyede emin liggo emin keeɓa salaire aji amen machallah comme tous les travailleurs du Sénégal eɗen mbiyata no waji ɓeɗo yo ɓuur toppitade jandiyankoɓe ɓe hoto neɗɗo noome tan sikka hankadi ne no sikka ko hankadi ko kañumen hay goto jeeya hay goto donc vraiment wonɓe toon ɓe c'est des gens rompus à tâche ko ɓooyɓe wadde gollal ngal ko anduɓe ɗum ko maîtrise c'est des professionnels sa tawi noon professionnel no gone galle andu ko professionnel tawɗa ɗon andu ko babiraɓe joom famille en ko yummiraɓe joom ɓesguji en gonɗi ɗon kono ko yiɗɓe meccal mumen ina golla gollal mumen balla ɗumen no mbaɗiri gollal ngal saɗa wawi ɓeydana ɗumen ko mbawɗa ɓeydat ɗumen ko mbala ɗumen mbaɗa ɗumen motivé ha condition ngaji ɓeydo moƴƴude sa wawa ko tawna ɗon no kam goppira noon mbasa wiide aɗa usta teddulle Allah rokkuno ɗumen toon tigui machallah nde wonno ñandede fulɓe dilli seeɗa nde wonnoɓe nani wonde won pulago ɗum ɗo walla pularo doole mum won koye ustede ɗon saabu won ittanoɓe hay sinno ni en nani ɓe gartirama ne yimɓeɓe ɗeɓino hulde seeɗa wonde pularo doole mum no gusta e nder RTS eyyi aɗa andi won probléme goto mo yimɓeɓe ganda wiyeteɓe pularen ɓe hewɓe hen ɓe koɓe prestataire uji ɓe gona contractuel uji walla soɓe goni contractuel en tout cas ɓe gonani kam hewɓe hen ngala CDI aɗani kam joom CDI hande hay goto wawi ɗum ittude joom seeɗa tan ko contrat durée déterminé aɗa wawi ittede à tout moment so tawi entreprise o natti sohluldema walla natti waɗo yobdema tan ina wawma wiide ya jooɗo tawi ka prestataire mbaɗɗa considéré aɗa jogui meccal gongal donc arata mbaɗa prestation ma ɗo sa paari jaaha joni noon so tawi galle ne jogui probléme budget walla ko nandi hen min kam mi anda so tawi uste wona ɓe mbaɗani visé so Allah ɓe mbaɗani visé fulɓe de ittaɓe toon contrat min dartinaɓe wona fulɓe tan mbiɗo ko fulɓe fof tan ɗe fof kadi tooñi so Allah min kam mi jinganta hay goto par ce que ko meccal am tan waɗimi ɗon kono ko joom contrat ji en tan gusta prestataire uji gusta eyyi so tawi ɗo ɓe jeehi ɓe ƴewdi tawi ɓen mbawata ittede alay saago ma gartire place uji men nan ɗon tan gartirat mais hoto yimɓeɓe ko ɗum woni ko mbiyanno woto jiitan nani tan keño ɗum de nina ina moƴƴi kadi à chaque fois jomumen jalta mbawa haalande bandiraɓe saabu fulɓe kam joni ko ɓuuri hen hewde mbuɓɓoto tan kañumen ko nani dilli fof guila labtidaki tawata ko jañni ɗum taw alors ko wona noon ko kalɗa ko ɓuuri famnade machallah konngol maɗa tan cakkitingol haade meɗen uddude yewtere nde no wayno gasi ha laaɓi eyyi konngolam cakkitingol sowona wadde mo remercier e yettude vraiment dendagal yeeɓoɓe Pini TV e yettude technicien ji moɗon e ardiɓe galle o calmini denɗam honorable Daouda Dia e golle makko baɗɗe fayida machallah eɗen mbiyamo kadi bandiraɓe wawɓe wadde ko wawi wadde ko fof yo mbaɗ yimɓe jiiya beele sukaɓe janiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe ne keeɓi diplôme aji mumen won hen joguiɗo diplôme aji kono ngala ligguey walla ko jogui prestation ngaji ko nandi hen mbawa ƴetteden liggo e galleji presse mbaɗi ni hen ɓurata hen wonde à l'aise aɗa wona e ɗum ɗo aɗa waɗa jani aɗa liggo ɗemgal ma aɗa haala ɗemgal ma liggorɗa ɗum vraiment ɓurata wonde à l'aise à part ça ko weltanadema tigui e wiidema ya jokku golle no hannirta ni bandiraɓe ene jeeɓma ina parnoroma kadi ne beltanima no fewi mi salmini kadi ɗo Mignam Sali Dia goɗo e galle he kanko ɗo woni machallah waɗɗo dendiraɗo jiɗɗo ñebbe o dendiraɗo jiɗɗo ñebbe tan mi addanani mo ñebbe noon ponɗen addande mo ñebbe noon mbaɗanni sowona ɗum hande o weltata cooke sowona ɗum o weltata ko e weltata no fewi vraiment invitation he vraiment tima no fewi salmini kadi bandiraɓe yeeɓoɓe foof guila ɗo noon ha law ha ɗumguel dadde ha tigui machallah pulagu fof ha to pulagu haaɗi fof machallah waɗi fayida ha no fewi no wonno machallah bismiɗen ɗo ko jaydiyanke mo gandanɗa hoore ma wona caggal e rendugo ko dillowo tigui kumpitiɗo kadi kala ko yahte machallah min beltanimama hande nde mbawɗa arde goppa hajuji ma fof gara joɗoɗa ɗo e amin gam yewtidde bandiraɓe ɓe min jarnima hen no fewi kono kadi en calminat on mo ganduɗa woni Idrissa Yero en calmini on ko kaw mum Safoura kawma ese machallah calminen ɗon kadi hono Layde Ramata Alpha Kahil
eɗen calmina ɗon kadi kawkadi ko mawnam de ko mawne de ala mawnam sehilam on ko mawna ko mawnam machallah ko baɗɗo fayida ko moƴƴo calminen ɗon kawmen Mamoudou Diallo gonto to France wondude e Amadou Sow nanto to Belgique calminen dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoore ma kala e saaha ene batte meɗen hakkille ha no fewi calminen ɗon kadi ha leydi meɗen Mauritanie ne wonno kadi neɗɗo koto jeeyaɗo farnorto en calmini dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe toon kala machallah bandiraɓe dekkodiri aadi tan ñande wonde so gueno jaawi gueno ñaawi jaafoɗon taw ko ɗo e dinguiral Pulago ɗo e Pindi TV